bandiraɓe amtuɓe yebde a yawa habrirde Pindi TV en calmini galleji diini kono mbiten ko khalifaɓe diini khalifaɓe aadu yewtere men wiitende holmbo woni an arti kadi taw koye mbadi kubtidinde yewtere nde en mbawa ɗum fuɗɗade tawa en calminani ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e duundi baba adama ɓe ganduɗa ko wiiɓe ko Pindi TV tan yoni ɗumen yiɗɓe Pindi TV wonɓe toon to dowla France kono yiɗɓe Pindi TV wonɓe toon to dowlaji dentuɗi yiɗɓe Pindi TV wonɓe toon to République islamique Mauritanie kamɓe kala en calminiɓe hande noon eɗen bismiɗiɗo ko goto e sukaɓe ɓi fuutanki nde tawno so tawi mbiɓe fuutanki mbiten ko mis noon e ɗemgal men fulfulde wiyete ko jontaɗo debbo mbo jaaba liiduɓe e mbo wiye Fatimata Gueye ko on bisminen ɗo en batta so wona tottude mbo o salmidira e yeɓoɓe a yawa habrude Pindi TV assalamu aleykum Fatimata Gueye maaleykum salam mi salmini moon mone kala inde mum e yettode muɗum kala to bandiraɓe mbawi wonde eno mbawɗon wonirde mi salmini mi juurima moon min ko Fatimata Gueye noon ɗum noon Fatimata Gueye caggal nde calmitiɗa bandiraɓe yeɓoɓe a yawa habrirde Pindi TV kadi ni yewtere nde wiyete ko holmbo woni an hol gonɗo Fatimata Gueye Fatimata Gueye ko debbo pullo jeeyaɗo toon to Diaba Liduɓe mawni kadi Diaba e hayso mawni Dakar kono ko Diaba kam mawnumi to Fouta men to ko toon mawnumi e Fatimata Gueye ko suko mo ganduɗa hoorema ko dariɗo e daraniɗo leñol ngol e daraniɗo kadi kolko wiyete santé publique et éducation des jeunes ko ɗum on woni Fatimata Gueye ɗum noon Fatimata Gueye min dañi kadi ne beelammo beela Fatimata Gueye emin jiiɗi andude gaga hade men nadde e bundi yewtere men mbiɗen nodduɗen ɗo ko jontaɗo woni miss beela a meeɗi nadde ko wiyete ko école aha mi naati école guidirimi ko école élémentaire Diaba Liduɓe dañmi entré en 6e paami nawami Galoya mi janggi Galoya ha 3e panami nawami lycée des Agnam mi janggi lycée des Agnam ha première terminal am mbanmi ɗo ko Dakar éducasure ɗo dañmi bagam ha nanmi université Cheikh Anta Diop mi suivi la médecine toon mbaɗa suivre mi ummima université Cheikh Anta Diop mbaɗmi formation en marketing commerce international voilà ɗum kono firti Fatimata Gueye en paami kadi no eɓe dillo ko wiyete ko safara woni cellal ɓalli kono noon ko yeehi ha toon to duɗal jaabi ha tirde joni o sen mbi miss Fatimata Gueye eɗen teski ko kay woni miss Matam région Matam 2013 2014 ɗum holno ardi voilà ko addi ɗum foof ko guidirimi ko Galoya mi salmini wiyde pa Galoyanaɓe toon guidirimi cuusal miss ngal guila collège Galoya toon mbaɗa compétition e collège Galoya Galoyanaɓe yeeɓoɓe ɗum foof ne gandi ko kalanmi ko min tan ƴettano miss mabɓe collège foof ɗon noon dañmi cuusal ngal ha miss département Podor kadi 2012 wonno ko Podor gañimi ɗum dañmi par ce que min jeyama ko Diaba Liduɓe ko dernier village département Podor région de Saint-Louis woni nokku battidiɗo e département Podor o e après Horfonde naɓe won groupe gorbino fans club Modou Lo mbaɗi festival mawɗo dans la commune de Oréfondé ɓe inviti suko debbo ƴettuɗo miss département de Podor min ƴettuno ɗum jami représenté Podor dignement dans la commune de Oréfondé e oɗon festival gagnimi noon nde gagnimi nde après ɓe wi kam comme ko Oréfondé meeɗan wadde participer au niveau régional jaarum koye inde Oréfondé au niveau régional région de Matam nde won jami gagnimi miss région de Matam nde firti somi heeɗima haala ma gaddiɗa ko ƴettude miss o koye département Podor ɗon ɗo Diaba Liduɓe ko noon caggal mum jaaɗa toon to Matam ko wona ko ɗum gonagal ma miss gadugol ma an ƴettede e wadde défilé o beela ɗum sattano seeɗa aha ko sattino no feewi kono kala ko mbaɗɗa e ɓerde ma aɗa yakori Allah kadi a yakori ɗum kadi e ɓerde ma ko yidde ma Allah tawtata hen kono sattino no feewi muusino sattino no feewi wonde miss beela ko neɗɗo o yooɗat walla o jogoto taay woni darde walla ko holɗum takata tan neɗɗo wiyede ko miss o suɓorte ko yodde makko walla ko diplôme makko miss ko adi foof il faut mbaɗa cultiver il faut jangga miss wona ara nara hen ma jangga jogoɗa tayo jogoɗa woni jangude woni darde nde e foof ko ma jangga ɗum jangga daña tayo mbawa wadde démarche o woni yaadudu ɗum fof kadi koye janggugol he jeeya
kono tan kadi ni ɗum ɗon fof koye ɗum ɗo mis ko ma janga woni mbiyen jontaɗo ñalawma mo jooɗiɗa o tan mbiɗa hande ka ngabbowo holko ɗum waɗema sur scène ngabbowo hande aɗa monta donc holko ɗum waɗema ene waɗa hen ko heewi weltare par ce que mbaɗa andi koye ɓerdam o min mbaɗa yiɗi ɗum kadi mi weltor hen no feewi par ce que mbiɗa welto hen so wiyama hande tan komi ngabba walla mbaɗa jogui compétition mbaɗa welto hen no feewi kono emin jii fuutankoɓe ko wiyete ko mis way kono ɓe ɗesani ɗum ƴettude no poti ɗum ni ƴettirde kono woodi kadi ruttiɓe mbi ala mis yagal ngal woni jontaɗo ko ɓornol ɗe ɓornotoɗe waɗi fuutankoɓe ne diwti ɗum onon holno gurdirɗon ɗum voilà mi weltima kadi e question ma mo namdiɗa hama kadi momi welto hen kadi jabtade ɗum ha bandiraɓe fof kan mbawa ɗum famde par ce que wonde mis min mi wone mis hami yettimi to jettimi ɗo hen kala défilé komi o instant komi mis komi mannequin kono kala ganduɗe won défilé ji ɗi mbaɗa mi meeɗa ɓornade ko rabɓiɗi par ce que mbaɗa andi to gummimi somi yeccirim to gummimi to ko fuuta men ɗum est ce que ma laata an wona mis a meeɗa ɓornade min non mi jaɓata ɗum a wawa jabde min jiyata ɓe foof koko ɓornotoɓe rabɓiɗi par ce que koɓe ɓornateɓe an sa wi noon min par ce que non est ce que no laaɓi ene laaɓi ma signa contrat o hollere ɗum contrat o namdoɗa holko ɓornotoɗa e kalama mbi an ha ko ɗum ɓornotoɗa so tawa yiiɗa ɗum a signinta kono firti e nder contrat o haade mon nadde goto e mon fof kay suɓoto holko ɓornoto non wona suɓoto kamɓe contrat o ko ɓe ɓornotoɗa ɓe ɓen gaddantuma ɓe mbiya namdoɗaɓe an holko ɓornete sene welma naata hen so welama mbiya ala min de mi signinani mbasa nadde hen ɗum ko yidde ɗum tan koye ɓerde dal donc sa yiiɗa natta hen firti soɓe gaddi joni kam ɓe mbiyatma an ɓornoto naggam an ɓornoto naggam o e koɓe gaddanma ko waɗi hen koko mbiyatamo mi ɓorno walla ɗon mbeɗa yiiɗi yeɓoɓe Ayaw Habirde Pin TV kadi paama soɓe gaddi wutteji ɓe gaddi wutteji mawɗi beela neɗɗo o ene jogui lawol no rokki ɗum yo suɓa ko mawni ko acca ko raɓɓiɗi ko walla ko foof o suɓdoto ala mi anditma kadi gueɗe gotel mannequin e mis wona gotum ene sirti mannequin ko totteɗa fof ɓornoto ɗum oto tampin hoore mis noon wona n'importe quel ɓornugol ɓornotoɗa bisimilla par ce que saɗa waɗa compétition mis ko hilifaɓe jooɗoto wona n'importe quel ɓornugol ɓornotoɗa ɓe tottatama kamɓe waɗoɓe organisé ɓe eɓe gandi koɓe tottata on kono wona comci balle puuɗi ɓe tottata mon ala kala misuji ɗi mbawɗa darde compétition ngaji kewɗi joni e téléji ɗi a yiyat ɓe ɓorno roboji jurtiɗi roboji soirée walla goɗɗum par ce que ɗum fof woni kilifaɓe juuɗe wonde ɓornugol ganduɗa hoorema ene hersine mabɓe ɗum tagui mis e mannequin wona gotum mannequin ka mannequin rek kade mbaɗo défilé kala ko totteɗa ɓornoto ɗum forcément a ɓorno hade contrat o arde a joƴƴinde contrat o ƴeewa wiide ko o de ɓornotoɗa mbiya mbaɗa vérifié noon taw ka neɗɗo joguiɗo hakkille o sa miijima kadi caggal ma wot ka waɗani eyyi ma wot ka waɗani meccal mon ngal ko meccal kewgal haalaw ñande fof yimɓe ko kaalata eɓe goyti hen noon nde tawno ko fuutankagal yaadani gueɗe mis yagal enen ni diine men ni mataw mbiten ko ngaalu o takata men hen nadde kono misuji jaltata baruji kayen wiya ko ɗum woni fof butelaji koko jooɗi koko jarata beela an ɗum noon anne honno gurduɗa ɗum ko haala tan min wiyata jiɗɗo bonɗo bonat tan ari jooɗi galle muɗum bona tawa tinani ari jaaho yimɓe fof ne gandi ko jaaho o tawa bonani min kaldo e maɗo o kala ganduɗo Fatimata Gueye koye télé kalanmi mi limtata yimɓe de no koye télé kalanmi mi meeɗa yarde adunam mi meeɗa simmade adunam te mi natata kadi ko waɗata ɗum mi ñaga ɗum Allah par ce que mboɗo fonki ko gonmi ho a meeɗa simmade jamais a meeɗa yarde jamais ɗum ko yeɓoɓe Ayaw Habirde Pin TV ɗum meeɗa enen nandi ɗum kono noon ay so mbi yarde nde ɓe mbiyata walde nde toon accitade nde ɓornade ko raɓɓiɗi ko ay ɗanɗo ɓorno ganduɗa sa yi vraiment min kam diine men kam ina ɗumnini kono noon mataw ma dañ ko ɓurɗa famminde bandiraɓe an mbiɗa ko a meeɗa yarde kono ɗum ɗon kam min so wi noon won wiyoɓe wawata wonde e an kam donc holno gurduɗa ɗiɗon haalullaji kuccinteɗi mon taw ko non misuji an kam mbiɗa hoorema mbiɗa onon kon an kam a yarata mais holno gurdirɗa ɗin haalullaji kadi yimɓe arande neɗɗo ɓe mbi so neɗɗo wima hunde tan a mettini tan tawata ko nane ma kono sa wiyama hunde a ƴewani ɗum aɗa toppiti haaju ma comme no ceerno Samas wino o wi aɗa jogui lawol ma yaatan hoto yeccitu sa yecci ɗum natata won mbiɗo manna sa yii ɗum donc avec ça ɗum ɗon tamit ko yimɓeɓe a salata ko wiyede o tampina hoorema kala mo wiyata yo ƴewtoto hoore mum ɓe mbi ko jiɗɗo wonde tan gono tan on wiyete
gono tan on wite kono Miss yagal kanyum kadi ni ha joni koy nden rogere tan gonten hade min yaltudi dum mbala wadi tan ko daawi Miss 2000 min ji tan ko 2013 2014 2015 2016 haada don be kewani wadde carrière jurdo quoi e dum koy yimbe mum tan e dum koy yimbe mum tan e aussi kadi e jogade fimde mum tan parce que Miss kam won certain Miss ko lawol goto mbawata wadde ko wayno Miss région Matam an koy wadbe d'accord wodi comme région Matam joni lawol gotol batta dum lawol goto banmi dum jettumi dum jam Miss Sénégal mi yehi Miss Labadou jami finaliste uji di odo année madame élire premier défi reine black authentique du Sénégal ismod wonno organisé donc Miss ko lawol goto batta dum kono ambition mo jogida o dum koy berne ma wonata kono mi wiima kadi giddo goto kerka anda ara wona Miss mais taw jogi ambition ngaji ara wona femme de développement ara jidde hunde taw debbo jam dum do bamtare quoi bamtare gona debbo jogi bamtare e leydi ma joga gona debbo jogi bamtare e der sukaabe be pour e jangdele mumen e dum don fof kadi nan don dum non ko wona ko dum kadi ni Miss Labado 2016 2017 dum honna arti voilà Miss Labado 2016 2017 den bod ummi Miss Matam bir ummiti Miss Sénégal garmi Dakar do ko Pape Doudou Jigal kany wad organiser Miss Labado à la 2STV kany me bada dum ton donc de me castingo e min kewno min fuutankobe min kewno jondon badami hen sélectionné biami war représenter Fouta fof be bian région Matam biam ko représenter Fouta bal mi représenter Fouta min kewno arna min ponno 7000 personnes min gonno estate gondo Medina o ton wonno lancement o yebo dum andu fof ene bay ene paama dum ene gandi ko kalambi ko ene wade elmine hamin keddi 15 finalistes 15 non yimbe sappo enjoy heddi e yimbe sappo enjoy min ji hamin keddi yimbe sappo non min gustirte ha jeami e yimbe jettabe ko don non hankadi émission o don haadi e der finaliste ji jettami e aran dum kadi yettere Allah dum non kadi ko yettere Allah ciagal kadi ndi jettada nde bela ada jogino tan ko ganduda kadi ni hedno ciagal ma kono burma pose e gollal Miss Labado ciagal ndi jaada ndi ha jettada pour beydade udditade yaade bangeji goddi e de jettumi dum de nanmi koy jettumi dum ha par nanmi koy social parce que affaire social o mi naati hen pour kadi wallidde sukaabe be kadi e der jangderi mumen parce que riya sukaabe yidbe jangude taw ngala moy o don e min ko non ko do dewda do hande non so tawi won sukaabe be ganduda ko yidbe wonde misuji mbiyen yontabe cadeele de burda hen teskade e belammo mo burda hen teskade gartana hen yebobe ayaw habdude Pinti TV e taw ne jogi sukaabe yidbe wadde dum ko gidromi wiide be kam ko wadde attention rek e andude hoore mum sa wadi attention andi hoore ma andi iwde ma andi ko gonda ko heewi jafra ko heewi a watta dum e aussi kadi ko no biruda ni parce que ariya sukaabe yibbe waddi dum sukaabe jinnaabe man kada dumen pour min tan comme exemple borom do jodi andum fof ni gandi ko kalami ko mi woni misam yettim to jettimi do bodo yetti hen Allah parce que ko lawol mis ngol ettum ngol kanyu addem haaru jettimi min suuji certata worbe koy worbe dum ala sa wi a wadani dum mi jabani an min suuji koy worbe tan jirta joni an mi rokuma khalis est ce que ala sax mi rokuma khalis mi yenma so don bad gagna on mi rokuma khalis pour jettami bom nan hen way dum nan hen dum hayso nan hen minde kam yiyani est ce que a wuray numan non min de mi yiyani so Allah min de mi yiyani ay ko non mi anda goddo de ko horam ga numi kam yiyani an kam yiyani ala kon kadi gedal gongal yontaabe mbiyen mi suuji kambe be kewan jabde resede bala da resan bala da wone dewgal ala odo e wona ko kalda joni ko min andi dum mi suuji di fof resete ten kala desade hen a yirta dum toppito ko dewgal an ka desade an min mi resa ay a resa ko mon mis dewno do resano kanyum ni embodi yebe min mi resa doro gonmi do comme célibataire mi resa holko sabi dum no wona hol ko saabi dum ara ko saabi dum comme par exemple ana ajidi ay gorko yima yidima arebane haalan ma ko buri hen hewde non min wiara jiddo ma kalno jinnaabe ma jittuno jinnaabe ma wiye jinnaabe ma ni jidma nanodiron parce que da yiye jon debbo tawma gorko tawma e liggema wima so mi resima de a continta affaire Miss ko passe temps rek a continta ala sa resama tan opat passe temps o kon wodi khalis odon gonda rew worbe odon jodo dum woni ko wili koy on jabtade seyde way dum woni gongo dum woni hen on jabtade seyde no do yo lab e min jabare seyde ka yebobe be pamat a fami
onon non son jamna resede somi yin tan hande mis mo gonda ko resa ina jodi mi wi a misuji ina desa mi limata do hay mis goto mi yak desado hole min hay mis goto mi wawdo limde mi yak desado ene wayno nder misu resa ben jodi cuudu men dañi bibbe mumen ni par exemple Erika roni Erika onon goto mun fo kala Erika ala non attends ko on exemple no mi ton gumortuma mi hay kanko leeli danci waay o leeli dañde waay acci kan lisa café avec wona ko manake to woni joni est ce que on tan nanda mo joni ko non kanko ni ay dido en tafa en yow Sénégal misuji mu jeew misuji mu teme dal ujunnaaji yimbe jodo ne limo yimbe dido walla tata non min mi yaadani dum de min no jidmi limon nogas hadisa sir woni waay ay yimbe talen de yimbe talen voilà bon so dum yawti yebobe ayaw habirde Pindi TV kadi pami ko wona ko dum wonde misnde ina weli ko saha dabbo bel adji kam kuccam vision wondide tan ka mawno goddum bel adji kuccam dam ganduda adu jogi dum wadande wonde mis ka kebo khalis ka jonta ade bo khalis woda kam badanda rendama anni non biala ma wona pour hebde khalis parce que ko kala ko mo jogi vision mawdo donc ko gile 2014 vision ngal ngenda affaire sociale uji e wonde wadde entrepreneuriat parce que toujours be ber kam ko ambassadrice de la beauté dum be ber kam surnom quoi ambassadrice de la beauté femme de développement parce que mi bo yidi ko woni bamtare fu baden hen ten ko mi jiddu dum parce que kala ko bamtare suka men non kala bamtare dum mi yi ada rokkir fagiomaji dum beden dik partenaire uji ma waji be tan tutuma khalis menen waji be tutuma khalis a tutir fagiomaji da développement olon développement waji min yow tawton ko gonga kaldren tawton ko gonga kaldren do ne badano mi affaire lancement onde damal mi fuggi pour affaire projet di mbawa yarude yeso pour be balla min kono non yettere Allah ko daññomi fofu dum ettumi ciormi matériel jam ciormi fabio ngajam premier fois dum badmi deuxième ko ministre de la santé fawi hen e port wonde Lonas Amadou Samba Kane salminimo de passage kono hiddibbe wana non ni musi trop parce que ari wona femme de développement jida wallude sukabe jida wallude wonbe ciagal jidi wallede taw ana mi ko biyam ko toujours mi ala moyen bo yetti Allah mi bo jogi berne de parce que sa jogi berne a wadi yakare may Allah ne la dum ma Allah wadi hen suturo tego wona ko dum kadi ne Sénégal ina teska ko wiite ko xéssal waylude bandum donc dum kadi ka debbo mo ganduda kadi ni ko dillowo hen so yawti Congo Sénégal jeya leydi burbe waawde foppade xéssal didabo an kam ka baleje den non dum ni holdo miijo go ummori dum non fof koy der odo majja holto miijo go yaltiri mbelo koy der misiyaga ngal miijida wonde biida ada habano Sénégal naabe ko fewte foppotobe xéssal yo dum nattu mi welti be question kadi wallahi mi weltani mam buri don garangil nani dum don parce que mi kala gandu dum ko ni andirimi kala gandu Fatimata Gueye ko balowolam gol andirimi mi meda changer ameda fop xéssal mi meda an ka popi mado adanyani sans nan wojju adanyani sans wojju kala gandu do mi kala jebdo Pindi TV gandu andirdo mi Fatimata Gueye ko ni andir kam mi meda foppare aduna gile ko mbodi famdi non ha be mbodo mawnira non mbodo jogi on idée ko boy mi hunde foko ne Allah hoddiri de etumi ren premier défi ren black authentique odo anende bi mi faire ne bam waddi fo mi windat projet o mi wara créer association tene kadi mi daro mini équipe am te mi wona goto de bor jogi équipe scientifique des scientifiques médecin wuji et des dermatologues burbe mawnudo e Sénégal ne bari mi accompagner kiri ciagal man kiri ciagalam ene ballami e der hen ban mi créer association Sénégal dans la peau association woni dental habotobe kala ko fewte foptobe xéssal voilà parce que dum don en ko di couvrir ko he en rendi en ko he wadi éducation ne wadi santé ne wadi culture jangdi cellal en wonde dum do di non fof nan der hen kono ko buri tenti den ko xéssalo parce que yam Sénégal won leydi didamo à part Congo Brazza ayi ko biyan mami ko sa en der hen ban mi créer projet o yewmi équipe am min badi fedde mo ganduda hormata ko Sénégal dans la peau association pour min bada sensibiliser yimbe be et surtout que de rewbe tintinde yimbe be pour kadi be bawa rentade xéssal parce que xéssalo no bonni ko heewi ciagal ko jangudo dum ko xéssal holko way wadde bondu wajjina tan walla hol ala ray rafija dañat hol rafiji bawdi yaltu di xéssal way addude cancer de la peau banda tan dum cancer de la peau addudo tension ngaji montoji burdi bonde di woni montoji ko ha cikka neddo ko ena ruitane ha cikka ko hanga hoore de kadi no boro dum en addudo dum fo xéssal addadum en heddi tawde kon woto badi xéssal
jabet aduna parce que heesal ko suukara hay jabet ke xeesal na adda ɗum jabet ɓurɗo bonde ko heesal adda ɗum mbiɗa ko daña kadi puƴƴeje ganduɗa hoorema ɓanduma fof bona e o wiyata cere ko ɓowlinto waɗɗo gabbe ko beele mo waɗani ɗi min de ala gettu ande ɗum noon wonani min kadi ne beelammo no feewi hojomaji men natti woɗɗude kono tan caggal kadi ne ƴettuɗa ɗum ɗo nde tawno ko doge ne kewɗen wirude hol caɗele ɗe ɓurɗa hen teskade e an ummanade hannde haɓanade sénégal naaɓe hol caɗele tiskiɗa hen e hol beelamma e kadi umminɗa ɗum e holto panuɗa ɗum beela ko sénégal foof walla ko Fouta tan kadi ne e Allah jarama question ma o kadi mami jabti ɗum kadi eno hannirta ni kanko ɗum oɗo programme oɗo projet mami gummini ko sénégal foof rendi ɗum ɗo lancement o ko Dakar mi mbaɗa ɗum so Allah jaaɓi mi guidorto avant lancement officiel o ko teruwi watte inchallah min puɗɗorto ko département wu Dakar ɗi fof sensibilisation woni tintinde woni rentinde yimɓeɓe ko groupe aji min mbaɗata somin jaaha exemple mi tottuma Guédiawaye min gara maire o min kalde muɗo e yimɓe wonɓe ɗon ɓe association ngaji ɗi min mbaɗa comme genre randonnée min ɓorno tistitaji ami min jogo fofuji ami min kalde yimɓeɓe e nder hen zéro déchet kadi nani hen e laaɓal parce que min jogoto ko mbusuji amen aran min kala saleté momin ji min mbaɗa ɗum min ƴetta ɗum min mbaɗa ɗum mbusuji min tintini yimɓe kadi no mbawa rentirade kadi basa ƴettude salteji ne mbaɗe laaɓi eyo e low nokkuji he min dentina ɗumen min kalana ɗumen e nder hen affaire heesal o kala kadi poppiɓe kadi ha ɓalli mumen woni médecin uji waɗɓe amen accompagné e dermatologue uji ɗi yaaduɓe amen ɓe ɓenne kañumen ne mbaɗa ɗumen traité comme dermatologue Ndiaye ene wonde docteur Marie Diallo kala teppuɗo ɗum internet ma yi ɗum ko neɗɗo mawɗo ɗo e Sénégal et partout dans le monde donc e nder hen ko Sénégal fof rendi ɗum so ummima Sénégal min ñaagui Allah dañde partenaire uji ko wayno Mali en woni leyɗele ɓurɗe ɓattade Sénégal catiɗi men ɗe pour min jaha to min dañto des partenariat kono oɗo instant to faya to e min ɗo hen min kuccite ma min kuccite Pini TV min kaldema kadi alhaali pour programme o nder hen min ɗo dal ƴeewo des partenaire oɗon ƴeewa des partenaire woni walladiɓe haali Guédiawaye Tambacounda en Kolda en Matam en Ziguinchor en ha Thiès en fof ko hen jeeya kono ko wona ko ɗum kadi ne ko weltade no feewi hande oɗo saha kadi so tawi en mbi heesal so tawi onon on ummanima ɗum ɗon pour wawde wallodirde o yimɓeɓe ko fewte safara o ko gonduɗa e jobdi walla ko safara mo mbiten mbo ala jobdi ala oɗo instant woni docteur Marie Diallo oɗo jogui société mako mawɗo nan ɗo hen o marque mako jogui o fewna ko wiyete caabune moƴƴe foof eko safrata par ce que médecin kanko o yadare amen joni o totti amen wadde recensé 50 personnes emin ƴettu 50 personnes ɓe ganduɗa taw ko foppiɓe ha ɓalli mumen boni donc andi ko mbaɗa par ce que ko cotta heesal aɗa waɗe ɓandu ma ko saɗa safra ɓuuri ɗum serde aduna donc min ƴettat ɓen min nawa ɗumen to médecin firti heesal o ɓuuri serde boom e ko caftortoɗa ko cafrotoɗa ko ɓuuri serde cafrotoɗa ko ɓuuri serde e ko poppoɗa ko par ce que so ñawnima nangue a dañi probléme beela ñaw on sella heesal kañum beela kañum ko semrat tan walla beela ne sella heesalode so fuɗɗima wonno ɓanduma waɗirta chronique ene muusa seeɗa kono so jeemimama kam a yiiɗi oppude kamɓe médecin uji mbaɗama traité kala ko wiyete milen ma fof caabuni ɓe mballuma ɓe mbaɗma traité ko mbima ufo goppa noon wona min cafruma ha para rek ƴettuya mbatta rewatta heesal ɗum min jaɓata ɗum eyi woni ɗum ɗo kadi affaire heesal o école aji ɗi fof min natata hen woni sukaɓe aɗa ko cukalel wonata mawɗo janggo cukalel kala ko kalana ɗum yejjitta jaggat ko école aji collège aji lycée ji fof min natata hen pour wadde tintinde ɗum noon Fatimata Gueye wallahi ko hojomaji men kuuɓi kono yewtere nde ne weeli hol erago ngo erotoɗa Sénégal naaɓe hol erago ngo erotoɗa yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV e raftata hen ko konngol ma mbayni ko e bandiraɓam Sénégal naaɓe e bandiraɓam wonɓe caggal onon fof min ñaagomon nde gara toon kadi jaadune amen e ndeɗo haare par ce que ɗum ko haare mawde wona projet tokoso ko projet mawɗo woni ɗo garon ballodirane amen par ce que oɗo instant ko partenaire e yimɓe de bonne volonté min jiiɗi mbawa wadde amen accompagné ballira amen Allah e nana par ce que so waɗi réussir wona min wona an ko Sénégal fof e aussi kadi ko leñol ngol fof waɗat réussir ngare mbaɗen sauvé sukaɓe meɗen ballodiren mon gandinatɓe oɗo musiba gonɗo e heesal eyyi ko weltade tan kadi invitation émission e Pindi TV mi salmini kadi mawɓe galle ɓe par ce que ɗum guiɗirnomi fotnomi idrade mawɗo galle o mi salminimo mi juurimamamo mi weltanimamamo kadi on an kadi mi weltanimama e dariɓe ɗoɓe kamɓe foof mi weltanimama ɓe sincèrement mi weltima ɗum noon en paami ko o wonno Fatimata Gueye jeeyaɗo toon to département Podor e jaabo liiduɓe
so jii yewtere nde no wayni fof ko soko kadi embo suusi ko haalata ko embo andi ko haalata ko kadi embo wuuri ko haalata ko ni kadi welnato yewtere ɗum ɗo fof wona ha bono ko ha mbawen famminde yeɓoɓe Ayaw Habrude Pindi TV so jii namde ɗe nguli jaw no ɗe naw namdirani kono fof o jaabimo nde tawno ngandi ndi no hisi neɗɗo ko wuuri ko e peewal ko ɗum tan woni ko yarata en beltima noon e yewtere men wiitede kadi holmo woni an ko noon yarata e kala saaha pelle ɗe ganduɗa kadi mbiyen ko yiɗɓe Pindi TV wonɓe e duuni Baba Adama ha joni jokke e wallodirde e télé mon ko émission ngaji kesi pol jeetom ɗo e Pindi TV en beltanima noon Fatimata Gueye ko noon henno toon to karallagal ngal ko Samba Diop wondude Thiatwala Matimar en jetti noon Baba Abou Samba Diop lewlewal pinal bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Habrude Pindi TV wimi ko weeli ko koye Pindi TV tan woni ko weeli ko kam jeeɓe Pindi TV wota date ɗum noon Fatimata Gueye Allah jarama a jarama merci beaucoup merci beaucoup